akoyaji dilli sakataɓe mo nder jamanu hande o ndimagu satti ƴewtoɗen koye men guminen leñol ɗemgal men wona saray men dagu meɗen jangguinen nafoore ma akoyaji dilli akoyaji dilli sagataɓe mumme ɗa fuuta plarne ale somalia mali plarne ale bene hagine plarne ale cameroun gambia plarne ale Egypte Ethiopia plarne ale Nigeria Niger plarne ale karenganden inen fo koye jiidi yumma bimi wime mbimami kamen jiidi baba nanu hakkude hundu kan filmata bismillah mon e windande men on men ɗon kewno janngude ko faati e cellal hayat e cellal rewɓe walla caɗele rewɓe so nani cellal noon firtiki caggal mum wata ko reke woni toon reke noon ko ɗum hunde nde ngannduɗaa ɗum tenke hannde e jamanu men on gonɗen ɗe hayat kadi e rewɓe hayat kadi hon ɗiɗo sifaji hon debbo cowiyel walla debbo reeduji walla debbo reedu onon paama woni waɓe debbo cowiyel woni waɓe debbo reedu woni waɓe debbo reeduji walla ɗum ɗo ene jeyande caɗele kuutodinde aduna o e sifaji to batte ɓesgu ina muusi hande no feewi no feewi no feewi so tawi debbo tolnima e ɗiɗo sifaji ina wayta ko puɗɗoto ina wayta o rewi hen o refti hen kadi lawol gongol kono kam ɗo wawi tolnade ko ko gurdam caɗele tigui haa ɗo Allah dañi hol kadi ɗen caɗele noon e renda men jiiɗi e hen gueɗe won sikkoɓe ko ŋakkere pinal gueɗe goɗɗe won sikkoɓe ko basal gueɗe goɗɗe ɗe kadi won kadi wiyoɓe ko woɗɗude safare ɗo foti safrede ɗum ina waɗi eɗen gandi ha joni ɗi kam ina heddi laddeji mawɗi yimɓe goni kadi ɓadaki nokkuji cafroɗe ina waɗi hande hoɗɓe temedere kilométre hayde mabɓe yottade hôpital walla taw ko dispensaire uji kokosi goni toon golle maɓɓe kadi ina jawni no feewi ɗum koye caɗele renda men jeeya wona noon eɗen kaal ɗum yo neɗɗo rehen to reedude ala Allah kay wi ko jeeñe keewe ɗum fuɗɗi ndese jibino eyyi ɗum de kono hono goto fof foti aynurde hoore mum o reena cellal mum ha ɓesgu mum wawa hisde ɗum woni nafoore kono noon ndeke ndeɗo tampere de wona nde ɗo tan wawi hebde neɗɗo ndeke neɗɗo kadi jogo tampere to batte hakkille ɗum woni oɗo gandi reedu booba de ina loowa toon kono ɗum addata harndurude elle walla eyyi booba so woni nde reedu firtani jomum haari reedu ina heyɗa ina ñoole hakkille kadi ina heyɗa ina ñoole to batti ngaandi ella sifa hoore neɗɗo ina fecci e pecci pecci ella sifa hoore neɗɗo ina fecci pecci pecci eyyi elle ko noon hoore neɗɗo sifori elle hoore neɗɗo ina waɗi cuuɗi tati ɗi ngannduɗaa iɗi poti heewde wona ha ɓurta noon so ɓurti tan jiiɓodira tigi kala ko ɓurti rufu ko noon fulɓe mbi kono elle neɗɗo ina jogii nokku mo ngannduɗaa ko anndi ko ɗin toon poti moftade elɗa ko ha ngannduɗaa ina mofti e hoore ma si tagi mofɗa ko toon ɗum heewi ɗum fawodiri ha heewi ko woni ko lesko wirni ko ɗum adda sa wiya aɗa siftor ɗum leela famude ko ɗo ɗum woni aɗa wona ɗum meji way kono aɗa yillodira bagage ma haade ɗum wona ari
ina waɗi ɗum ko nokku ɗo ganduɗa ka moftude ɗon ina waɗi nokku goɗɗo mo ganduɗa ɗo ko hunde nde miijotoɗa tan hunde nde miijotoɗa ina aɗa miijo ɗum aɗa fewna ɗum hakkille ma no fewna ɗum ko ɗum ellen natat e nduɗo suudu kono nder ɗum tan woni hoore neɗɗo ina waɗi nokku goɗɗo mboɗani haydara won komo sohli mo fat hunde haɗen foti loowide hunde amo waɗa joni noon oɗo nokku e miijo mon holko foti loowede ɗon kaaƴe kaaƴe nder hoore mbaɗat noon i ɗum sirani ɗum ɓurtide ndiyam ko jaleɗe tan walla noon gullali ɗo ala waɗande ko jaleɗe tan alhamdulillah Mangatana happiti anno hande comme janoɗa nanmi goto gimmide France min nani dudal kawral wiyataɗen Tambacounda o welti hen no feewi noon o yo adde ballude makko jonon mbimi ɓaade min ko ɗon janggami mi accata nde o arsugue ɓenne en maddanen ha nder dudal men ɗo mbiɗa ko addi arsugue mawɗo en addi kalis hamuji danglen comprendre rek anene so ati kay o baran jam naron kabar o non bismillah nga egge lugal bu nga wa assalamu alaykum wa alaykum salam bismillah kene tan mare jam jam ko kawdine mo maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa o ma salmina on no feewi min calmitede kontaan naa trop ci ni ngeen ma teeroo o yo weltimo no jaɓɓirɗomo ni comme ni ko Awa waxee ni dama leen a indil bagage yu bari o yo mo addini en bagage ha heewi yoo xam ne di ngeen ci mën a defal këriñ wala mbay femde hen julɓe ak machine yoo xam di ngeen ci mën a def soow o addi kadi machine kadi pewnowo kosam te ba pare yamul foofu o yi haɗani ɗon kadi indi naa valeur 5 millions yoo xam ne dama leen ko bëgg a financer ngeen sese tan hande oɗo anda ɗum ɗo mbaɗe sese haɗo hawti ɗo yaaha oɗo nidde arsugue men oɗo nidde arsugue men mbatte hakkillaji kalise ko ari ha gasi on jii o sakko
woni ba xam naa ni yéen ay jigéen ngeen. man doon ko rewbe te doo leen ko mën a séddale seen bopp. dama koy jox seen kii bi nga xam ni mooy directeur école bi. pour mu mën leen ko séddale. o yam wawi hokkude jannginowo men ceerno men ɓaɗa enen ken rewɓe mbawi feccude on wawi hokkude on kam so jaggi hay goto heɓata hen caɗele. moƴƴi joni noon kaali so fawte ko e junngo Hawa e wam ganduɗa kañum ardiɗo enen rewɓe ɓe ɗum men wurto e gueɗe ɓamtare joni kamɓe gaddat peeje noon hono poɗɗon gollarade kalis mo eyyi ɗum woni madame Ba eyyi kalis o ko juuɗe moon watte joni noon oɗon mbawi kalde hono mbatton kalis o hakke joni miijo yimɓe ɗo e tambuɗo ala koɓe defet ɗo leɗɗe ala baɗɗe gasi joni yo wari kalis banggue julɓe yimɓe koɓe defa julɓe kay waɗaka hen ɓaɗa waddani hen hay machine har min wadde kalis kay e julɓe mbaɗen machine kosam tan en woodi mbaɗen ɗum ɓuuri eɗen jogui nayi men eɗen jogui baali men ɗum kay ɓuuri demi sikki de kono julɓe tan dani boyne tan funno isa heɓani ko ñamɗa heeɓa ko pawɗa e julɓe wona yimɓe fof yiɗe kosam de wona yimɓe fof min de miɗa yiɗi ɓaɗa ko mbiɗa pullo mbiɗa yiɗi yimɓe fof ne defa ñande fof eyyi min de mi yiiɗa julɓe kam mi waɗata mbimami min ko mbi haalpulaar mi yiiɗa julɓe jimmi ko kosam kosam woni cosaan men sa wawi jaɓen mbaɗen kosam sa jaɓani julɓe ganda ko serraɓe tan keddire enen kone haalpulaar en kaalen haalpulaar men ana sikkini ana anda kam min ko japonais mama ko japonais ma haalma eyi mama japonais min ko pulaar